Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina Islam, nokku kala ko wontirɗon, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, o ngallaajo waɗɗo ko haana yettireede, o yetti hoore makko, o wi, "Alhamdulillahi rabbil alamin." O fodi si enen ɓiɓɓe Aadama ɓen en yetti, o ɓeyda e neemaaji makko ɗin e meɗen. Si en dulli e ronki yettude, haray lette makko ɗen no satti. O wi, "Wala in shakartum la azidannakum, wala in kafartum inna adabi la shadid." Ɓaawo ɗum, du'anɗen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on Nelaaɗo haanaaɗo attoreede, du'aneede kala ko Allah tagi kon. O timmini hoolaare nde Allah hoolii mo nden, neli mo e ndee ɗoo tagoore. O yottini fof, hay huunde alaa ko Nelaaɗo on acci. Hiɗen toro Allah yo Allah ɓeydu yurmeende e teddungal e maɓɓe, kamɓe e ɓeynguureeji maɓɓe, e sahaabaaɓe maɓɓe, wondunooɓe e maɓɓe wondigal moƴƴungal, e kala jokkitiiɗo laawol ngol ɓe wonnoo ngol haa ila yawmil qiyaama. Allah hara ko e ɓe yimɓe ɗon jeyaɗen, allahumma amiin. Ɓaawo ɗum, haray men salminii on salminaango Islaam, nokku kala ko wontirɗon, salminaango addayngol giggol e wowondiral hakkundeeji julɓe ɓen, wano Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam hollirnoo non sahaabaaɓe makko ɓen. Haray no anndirɗon non, no woowiri non, si oɗo saa'i hewtii, en fottay ko radio meɗen ɗo, radio waɗaaɗo barki, radio meɗen Laawol Kisal, fii en ɓeydoto e juuɗe karamokooɓe meɗen ɓe, wano Allah wi'iri non, "Fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Anndintin belajo kon ko anndintinta nafay gondinɓe ɓen. Haray hannde kadi e oɗo kiikiiɗe waɗaaɗo barki, jemma e juma, inchallah, haray ɗe wondi e karamokooɓe meɗen tedduɓe. Ɗum woni Cheikh Moustapha Balde, wontiranɓe en senngo Liberia. E ɗen anndi haray ɗee ɗoo balɗe hiɗen heɓi sokolaaji ɗuuɗuɗi, haray hiɗen heɓi faatunde ɓee ɗoo mawɓe meɗen Cheikh Ceerno Yahya Bari, wontiranɓe en senngo Guinée Conakry, wonnooɓe président coordination Fouta. E ɓawto ɗum kadi hiɗen heɓi faatunde kadi yurmunde mawɓe meɗen dariiɓe tuti kaa ɗoo diina e ndii ɗoo leydi Europe. Ɗum woni Oustaz Sunun Bari, e ɓe pita kadi. Haray ɓawto ɗum, Allah moƴƴi e meɗen, e o neldi en ko ko waɗi Liberia ɗo kadi, oɗo jarrabuye mo tawata enen julɓe ɓen hiɗen waawi heññude mo e meɗen. Haray feƴƴingol ɓee ɗoo mokobaaɓe meɗen, ɓay waata wiide ɓen non ko ɓe paykoy, sabu ko ɓe yimɓe Alqur'aan. Haray e wonnooɓe hunjaare ndee ɗoo deftere Allah, luttuɓe e oɗo jemma, e feƴƴuɗo jemma, e alarba. Haray heddiiɓe ɗon ɗen, wano ɓe 27, wano nanirɗen non, inchallahu, ɓaa ceernooɓe meɗen ɓen seenike ɗo, ɓe ɓeyda en ɓannginande. Haray hiɗen fottidi ɗo e ceernooɓe meɗen ɓen fii yo ɓe hiwrondir e meɗen, hiwrondiren e maɓɓe, ɓe waɗana en du'aawuji, ɓe anndintina en wonde en heɓii jarrabuyeeji tiiɗuɗi ɓuri ɗii ɗo, inchallah. Haray ɗen anndintina ko woni ko technique ɗo, haray ko yumma meɗen Hajja Fatmata Ñippi, e Cheikh Mamadou Aliou Bari, Cheikh Alpha Omar Diallo, e musidɗo moɗon Abdoulaye Diallo. Haray ɗen anndintina ko woni ko micro, inchallahu, ko Oustaz Moustapha Balde. Si tawii ɓe gaynoyii, haray ɗe wondi e ceernooɓe meɗen tedduɓe kadi. Ɗum woni Oustaz Alhussein Ba, Dakar. Haray ko saɗi ko tooli on fof, onon karamokooɓe ɓen e karamokooɓe ko wonaa ɓe. Haray hiɗen hayno ga karamokooɓe meɗen ɗuuɗuɓe, hiɗen hayno ga Cheikh Abdallah Ba, wontiranɓe en senngo Dakar, kono fewndo hiɓe Lagine. Hiɗen hayno ga ɗen karamokooɓe ko wonaa ɓee ɗoo kadi, inchallah, haray fof ko saɗi maɓɓe ko tooli, inchallah. Haray miɗo yottina ɗo taw nulal ceernooɓe meɗen wontiranɓe en ɓen senngo Guinée, ɗum woni Docteur Wuuri en, Cheikh Oumar Bari, e Cheikh Ibrahim Ba, e ceernooɓe meɗen ɓen fof, haray ɓe yamiri julɓe ɓen fof yarlagol ɗee ɗoo faatulleeji fof. Haray meɗe wiya noon ko saɗi moɗon ko tooli, inchallahu. Haray meɗe watta micro on e sookeeje moɗon, Oustaz, inchallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. خلق الموت والحياة ليبلونا أينا أحسن عملا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه، القائل صلى الله عليه وسلم: أكثروا من ذكر هذه اللذات الموت. صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه والمتبعين بهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مستمعي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray eɗen yetta Allahu tabaraka wa ta'ala, tawɗo on ko o haanaaɗo yetteede e kala alhaal. Allahu tabaaraka wa ta'ala humputuɗo en ka deftere makko teddunde, wonde o tagii mayde nden, o tagii ngurndan ɗan, fii jarribagol en enen bani Aadam, jarribagol en enen tagoore nden, fii yo feeñu ko hombo e meɗen ɓurata moƴƴinde golle. Juuluɗen e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓaawo seeditanagol ɓe nelal ngal e yottingol ngol, tawɓe kañum kadi maakani en e maakuuji maɓɓe tedduɗi, wonde ɗuɗɗinee anndutugol fii nde yirbinaynde dakammeeji ɗi, ɗum woni mayde nde. Haray hiɗen toro Allahu tabaaraka wa ta'ala yo ɓeydu yurmeende e kisiyee e dow Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, e dow sahaabaaɓe maɓɓe, e ɓeynguure maɓɓe, e kala ñemtinɗo ɓe no moƴƴiri haa ñande yawmal qiyaama. Haray ɓaawo ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wonɓe e oɗo radio barkinaaɗo Laawol Kisal, ɓe toriɗen Allah tabaaraka wa ta'ala, ɓee ɗoo dariiɓe, ɓe Allah tabaaraka wa ta'ala waɗi fikira, waɗi e muɗum fikira kerigol oɗo radio, e ɓe Allah tabaaraka wa ta'ala newinani waɗugol programuuji haa oɗo radio o watte nafitoreede e senngo kaaɗo diina, yo Allah tabaaraka wa ta'ala waɗan ɓe ɗum ka peese maɓɓe moƴƴe ñande yawmal qiyaama. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko aldaa e ɗuɗɗingol yewtere, haray kono ceernooɓe meɗen ɓen holliri ɗoo nii, e en humpitike ɗoo kadi ka humpitande maɓɓe ndo faatunde, bal en humpitinoke fii muɗum faatunde mawɓe meɗen Lagine, e maakani en ɗoo kadi fii woɓɓe goo, haray e ɗii faatundeeji waɗuɗi e leydi ka men woni ɗoo, haray enen julɓe ɓen ko anndintinirten ko ko Allahu tabaaraka wa ta'ala anndini en. Kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala o yewti e nder Qur'aana makko on nokkeeli heewuɗi fii ndee ɗoo mayde. Nokku goo o anndini en wonde ko kanko tagi ndee ɗoo mayde, ko tagaa nii, ko tagaande nii. Nokku goo o anndini en ko eɓɓaande hoddiraa. Nokku goo o anndini en wonde wonkii tagaaki hay wooti daɗayki ndee ɗoo mayde alaa. Nokku goo o anndini en wonde kala takkandeeji, kala etaareeji wonaaɗi eteede fii e duumagol ɗan ɗoo ngurndan, ɗun ɗon haɗataa mayde nden ara nde taƴita. Allahu tedduɗo mawɗo on o wi'i en, "Khalaqal mawta wal hayat." O wi'i en, "Nahnu qaddarna baynakumul mawt." O wi'i en, "Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." O wi'i en, kanko Allahu tabaraka wa ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul mawt." Haray ɗun ɗoo fow, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko humpitandeeji Allahu tabaraka wa ta'ala. Wonde ndee ɗoo mayde ko ko tagaa, ko tagaande nii wano tagiraɗen. Allahu tagiri nde fii hadaf mawnuɗo, fii huunde moolanaande. O anndini en no wa'i wa si tawii ndee mayde ko kayre addaa tageede. Kono non, si en ndaari aaya on ɗon, ko o wi'i ko khalaqal mawta, si o ari wal hayat. Wano o lanndori lanndal ñiiɓingol, "Kayfa takfuruna billah, kuntum amwatan fa ahyaakum." Honno yeddirton Allah, onon bani Aadam? Honno onon hakkil mooɗon ƴettiri yeddugol Allah tabaraka wa ta'ala, hari ko on mayɓe, Allah wurni on? O wi'i, ko menen woni ko eɓɓi nde mayde hakkunde mon. Bal hiɗen anndi ñande hare Uhudi nde wonnoo, sahaabaaɓe ɗuuɗuɓe e sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam sahindinaa. Ko yehi e 70 sahaabi sahindinaa. Hino tawaa e maɓɓe bappiraawo Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Tampere nden nde ɗuuɗi, sonjaa on o ɗuuɗi. Hay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hewtaaɓe barminaa. Bal hay woɓɓe goo lollini wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tigi waraama. Ɓayti ɗum waɗi, woodi e wi'uɓe, jooni si tawi Nelaaɗo waraama, ko honɗum enen wonɗen gerdande ɗoo, ko honɗum ɗen haɓande ɗoo hannde kadi? Allaahu tedduɗo mawɗo on anndini ndee ɗoo mayde, ko kanko woni ko jeyi nde, kanko tagi nde. Kadi si ndee ɗoo yanii e goɗɗo, wonaa yo heddiiɗo on innu ɓayti mayde nde yanii e kaari, awa enen hannde kadi tertoɗen golle. Enen hannde kadi yiltitoren ɓaawo ɓaawo. Ko ɗum waɗi si Allaahu tabaaraka wa taala addi ɗon kisan yewtere, "Wa ma Muhammadun illa rasul, qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum." O yewti haa o inni kanko Allah tabaaraka wa taala ka anndingol en ndee ɗoo mayde, wonaa wonde yahande hoore mum ka faalaa, naa wonde ƴettitande hoore mum wonkii mo faalaa. O inni kanko Allaahu tabaaraka wa taala, "Ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah, kitaban muajjala." Allaahu tedduɗo mawɗo on o wi'i, si tawii Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam o maayi, maa ɗum o sahindinaama, on yiltitoray ɓaawo mooɗon, bi maana on accitay Lislaam, on yaltay e diina kan, maa on accitay gollugol, gollana diina kan. Si tawii wonii wonɗo juulude waraama, maa maayi, on accitiray juulugol fii ɗum. Si tawii wonɗo janngude Qur'aan, hunjiiɗo Qur'aan, wonɗo hunjinde Qur'aan, o maayi, on accitay janngude Qur'aana fii ɗum. Awa mo yiltitorii ɓaawo muuɗum, alaa lorrude Allah hay huunde. Haa kanko Allah tedduɗo mawɗo on o wi'i, haananaa laatanaaki wonkii woo wonkii nde ki maaya, si wonaa e duŋayee Allah. Mayde nden ko winndaa ɗum. Hino winndaa wonde nde yanay. Hino winndaa nde nde yanata. Hino winndaa no nde yanirta. Wano Allahu tabaaraka wa taala wi'i, "Inna Allaha indahu ilmu sa'a, wa yunazzilu al-ghayth, wa ya'lamu ma fil arham. Ma tadri nafsun madha taksibu ghadan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Inna Allaha alimun khabir." Allah tedduɗo mawɗo on anndini en fii ndee ɗoo mayde ko tawaa ɗum e min mafatihil ghaybil khams. Tawaa ɗum e gunndooji wirniiɗi ɗin jowiiji ɗi. O inni kanko Allahu tedduɗo mawɗo on. E Allah tedduɗo mawɗo on, ko ka makko anndugol ko wirnii woni. Himo anndi ko woni e nder teegeeji neeniraaɓe ɓen. Kanko woni jippinde toɓo. Wonkii woo wonkii anndaa ko honɗum ki faggitotoo janngo. Wonkii woo wonkii anndaa ko leydi honndi ki maayata e mum. Non haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, nde wonnoo en hiwrondiray tun woni ko attii kon fow tawo ceerno ɓen ɓe aroyay ɓe waɗana en yewtere, sabu yoga e ngantuuji, haray miɗo muññintina denndaangal julɓe ɓen, denndaangal julɓe ɓen, miɗo muññintina on fow mooɗon ɗii ɗoo faatundeeji, ɓee ɗoo mawɓe, e ɓee ɗoo karamokooɓe, e ɓee ɗoo fayɓe. Miɗo muññintina on ɗum ɗoo, anndintina hoore an e mooɗon, ko ko Allaahu tedduɗo mawɗo on anndintini en fii ndee ɗoo mayde. Na'am, faatundeeji hawniiɗi waɗii gaa e jemma alarba, talaata no weetude e alarba. Fayɓe meɗen wonɓe hunjaade Qur'aan, e karamoko maɓɓe wonɗo ɓe hunjinde o, hunjiiɗo ɓurɓe ɗuuɗude e maɓɓe ɓen tawi gaynii hunjaade, woɓɓe e maɓɓe woɗɗini, woɓɓe e maɓɓe kadi muutike. Ɓe janngi Qur'aana on, darsuuji ɗi ɓe duwaa ƴettude ɗin, no ɓe woowiri non e manhaji maɓɓe on, e barnaamaji maɓɓe on, e talaata on, ɓaawo ɓe juulude geeƴe, haa ɓe gayni programmeuji maɓɓe ɗin ɓe janngi. Woni jooni ko yo ɓe yahu ɓe waaloyo, ɓe yehi ɓe waali. No gasa telen ko yahata e 30, no gasa e ɗiɗo maa tato, wondude e karamoko maɓɓe, ɓe naati ka suudu, mo kala naati ka saambur muuɗum mbili. Wondude e anniye, no anndirɗen non wonɓe hunjaade Qur'aana ɓen, programme maɓɓe on, ko waalagol fewndo ko ɓe duwaa waalaade ɗon, hiɓe mari programme muuɗum, hiɓe mari saa'i mo ɓe immotoo, karamoko maɓɓe immina ɓe. Mo kala e maɓɓe si immike tentii wonuɓe ka duɗal, duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4, haa woɓɓe e maɓɓe gaynii hunjaade ko muraaja'a wonnoo waɗde. Ɓen no anndi barnaamiji muuɗum, ɓen no anndi manhaji muuɗum on. Mo kala si immike no anndi ko honɗum waɗata. Ko immagol salligoyo, si waɗoowo naafiila ko fanɗi o waɗa, ƴettoowo deftere muuɗum nden ƴetta, soggira non haa hewta ka waqutu Allaahu subaka on fewndo, juula subaka on, jokka programme on no o haaniri. Ɓee ɗoo ɓaawo ɗum ɗon, e nder no gasa e midi moyen, tawi ɓe fof ɓe gaynii waalaade, suudu ndun huɓɓi yiite. Ko honno yiite ngen huɓɓiri? Yiite ngen ko yaasi nge iwri, ko nder nge iwri, ko dow nge iwri. Maandeeji non, la'alla no tindini wonde no gasa ko dow nge iwri. Nduu ɗoo suudu, fayda hiɗen waawi wi'ude ndu fof ndu huɓɓidi nde wootere. Ko ɗum waɗi fiyaake on no ŋalɗini moƴƴa. E tawi e nder ɓen ɗon fawɓe 30, ko Allaahu tabaaraka wa taala muuyi yo yaltu, tawa no yaltidi e wonki, ko telen fayɓe nayo. Woɓɓe e maɓɓe yalti wondude e barmeeji moolanaaɗi e sumoojeeji moolanaaɗi, tawi ko maa waaloyoo ka labtaani. Woɓɓe e maɓɓe Allah tabaaraka wa taala yaltini ɗum, tawi no hisi huunde waɗaa ɗum, tawi ko telen nayo woni ko Allaahu muuyi yo yaltu. Noddondiraa, mooɓaa, kono nde tawnoo suudu ndun ndu fof ndu jaɓi, e tawi wonɓe ton ɓen, gooto e maɓɓe heɓaali laawol no yaltira. Gerdaa e yiite ngen haa ɗoo e feere yiite ngen heɓeede, ko ɗum woni tawi ko wi'etee kon, ko yiite ngen wonaa ɗanninaneede kon e senngo telen ka hiwgol wonkiiji, ɗum ɗon tawi Allaahu muuyi laawike. Haray ɗum ɗon feƴƴii non, mooɓaa, mooɓannde moolanaande, iwde ɗum, jamaa on hino mooɓi, ko aldaa e ittintingol. Julɓe ɓen ɓe fof petto maɓɓe, iwde e hooreeɓe ɓen haa e leyiiɓe ɓen, worɓe ɓen haa e rewɓe ɓen, fayɓe ɓen haa e mawɓe ɓen. Wano non kadi yeesooɓe leydi ndin, iwde e persidan on, haa e ministirɓe ɓen, haa e depiteeɓe ɓen, fof muuɗum, mooɓondiral ngal hino jokkondiri iwde nden ñannde haa hannde. Ko ka ɓaawo alansaraa ɗoo woni ko ministirɓe goo, e ko nanndi hen woni ko waynondiraa, e haray fiyaake on. Ko non woni ko feƴƴiri ka jumla, fayɓe ɓen telen no gasa 27, Allahu tabaaraka wa taala muuyi tawi ko dajal maɓɓe ngal ko ɗon woni ko timmi. Ɓe surraaɓe fof petto maɓɓe hecci hanki, wondude e sunaare moolanaande, kono ko Allahu hoddiri kon ko ɗum woni ko laatotoo. Hiɗen tanƴinii si Allahu tabaaraka wa taala hoddiranii aaden timmirgol sifa nii, haray hiɗen marani mo tamo moolanaaɗo. Haray non ɗoo e mi waynaade, ɓay si ko e waynagol mi woni, délégationji buy no arde, wonɓe iwde Lagine, e ko nanndi hen. Haray hiɗen anndi faatagol feƴƴingol e waregol julɗo, bal hunjiiɗo Qur'aan, maa hunjinoowo Qur'aan, ɗum ɓooyi ko fuɗɗi. Ɗo ko kodduri e koddureeji Allahu tabaraka wa ta'ala. Hiɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam imminno jannoyooɓe Qur'aan, jaka tawi arɓe ɓe lanndii no faalaa janneede Qur'aan, ko e janfa ɓe woni. Ɓen ɗon ɓe sahindinaa. Hiɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗum sattuno e maɓɓe ko moolanaa. Haa ɓe du'ii e hoore ɓe waɗɓe ɗum, ɓe jokkiniri du'agol e hoore maɓɓe. Hiɗen anndi Ghazwatu Mu'ta. Ɓay wonii nden ɗon hare nde yani, 70 hunjiiɓe Qur'aan, ko e nden ɗon hare woni ko sahindinaa. Ɗum ɗon waɗi haa tawi sahaabaaɓe ɓe tummondiri, ɓe maaki e fewndo khilaafa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, wonde wono Sayyidina Umar o maaki ko an yo khalifa julɓe ɓen heɓɓito julɓe ɓen hunjiiɓe Qur'aana ɓen. Ko hakkunde wonaaɓe wareede e wonɓe faataade, heɓɓito mofte ɗen e fee ndee ɗoo deftere Allahu tabaraka wa ta'ala. Ɗum non addi Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu, nde wonnoo Qur'aana on fof himo winndi waali, kono hari o mooɓindiraaka nokku ngootum, Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu waɗi commission mo siira on ɓannginani en on fii mum e hadiise on, yo Qur'aana on fof mooɓindiri nokku ngootum. Idan haray ɗum ɗoo fof, musiɓɓe julɓe tedduɓe, no anndintina en ɗum ɗoo ko huunde hinndini. Wano non anndirɗen neɗɗo fii himo jokki ko moƴƴi, ɗum haɗataa si lajal makko ngal timmi, wonkii makko kin Allaahu ƴettitake. Bal gooto kala e meɗen hiɗen anndi ko yeli, ko maapi, ko aani, ko honno ƴettitirtee, ƴettitete hara no e honnu. Tori Allah tabaraka wa taala yo ƴettute en hara hiɗen waɗde ko moƴƴi. Wano hare Uhudi nden hiɗen geli. Ɓay wonii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓee ɗoo heeferɓe ɓe iwi Makka. Ɓe wi'i hiɓe arde ɓe yottoo, hiɓe waɗa ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Ɓe yejjitii ko ɓe waɗi kon julɓe ɓen. Immorde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nelaa haa ɓe ferde Makka, ɓe seenoo Madiina. Ɓe inni hiɓe waɗa ɗum ɗoo e ɗum ɗoo Badr. Hiɓe arde ɓe yottoo. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam humpitike yaltugol maɓɓe Makka, argol maɓɓe Madiina. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam mooɓiri ɗum sahaaba en diisiniiɓe. Mo kala e maɓɓe addi feere muuɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tawti feere wi'uɓe ɓe yo ɓe yaltu, wota ɓe jooɗo ka nder saare Madiina haa heeferɓe ɓen ara tawa ɓe ɗon. Si ɓe haɓii ɗon, hay ɓe fooli, ɓe bonirta. Ɓe yalti, ɓe fotti e maɓɓe ka Uhudi. Hiɗen anndi ko waɗi ɗon kon, kono khulaasa on hiɗen geli sahaabaaɓe 70, sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɗon sahindina. Idan haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, e ɗen toro jamaa on fow, julɓe ɓen fow, muññagol muññora fii Allahu tabaraka wa ta'ala. Hiɗen ɓeydi torondirde, ɗen ɓeydi rerɗindirde, ɓeydugol go'o du'anagol ɓee ɗoo feƴƴinɓe. Ɗiɗi, ko ko ɓe feƴƴini e hoore muuɗum, ko ngurndan men ɗan nii, oo ɗoo Qur'aan, kaa ɗoo diina, anndinagol oo ɗoo Qur'aan, anndingol oo ɗoo Qur'aan, ko ngurndan men tigi tigi jan ɗan nii. E ɓaawo ɗum ɗoo, haray wonaa ngurndan. Si tawi neɗɗo wuurii e ɓaawo Qur'aan, wano Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri, e ɓernde tawnde Qur'aana alaa e nder muuɗum, misal mun ngal kal baytil kharib, no wayi wano suudu yanndu, suudu yirbundu. Idan, eɗen torondiri ɓeydugol daraade, dadito, wallindira, wallindira. Mo kala no waawiri, fii no ɗee ɗoo duɗe Qur'aana ɓeyda tiiɗirde, no ɗee ɗoo ɓeyda yaajirde. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, juulugol geeƴe ɗen yonii telen ka amen ga, haray en hattinay ɗoo yewtere nden haa geeƴe ɗen ɗe juulee. Kadi haray min miɗo wayni, karamokooɓe meɗen jokkitanto en yewtere nden ɗoo. Min ko fii tun en hiwrondir, miɗo hiwro jamaa on fow weltanooɓe, jarna ɓe, toro Allah tabaraka wa ta'ala yo yaafo ɓee ɗoo feƴƴinɓe, o yarloo ɓe, Yo Allah tabaraka wa taala jaɓu ɓe ka makko ko yamɓe shahid. O waɗana ɓe fayɓe ɓen, nde wonno fayɓe ɓe maɓɓe yo arsuku ɓe, ɓe wona tefanooɓe mawɓe maɓɓe ɓe ñande yawmal qiyama. Oɗo ceernoojo wonnooɗo hunjinde e kala ceernooɓe hedditiiɓe feƴƴinɓe, yo Allahu tabaraka wa taala waɗu ko ɓe darii kon fii muɗum ka peese maɓɓe moƴƴi ñande yawmal qiyama. Allahu tabaraka wa taala jaɓu ɓe ɓe fof maɓɓe ka makko ko yamɓe shahid. Haray miɗo salmina jamaa on fof, miɗo hiwro jamaa on fof, miɗo innana on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Moustapha, haray on weltanaama, on jarnaama, jamaa heɗitiiɓe ɓen fof kadi weltanaama. Haray Oustaz, ɗo min anndi ɗo ɗen, haray waktu o yoni e min alaa on jogitaade panndi. Haray Oustaz, meɗen faala tun lanndaade si tawii haray ko honto e fewnda fewndo ɗo ɗen, haray e ko tefugol, e woɓɓe no wiide ko courant, woɓɓe no wiide ko ɗuma. Ko ɗum ɗon tun min faala anndude si tawii hara ko courant e no e suudu ndun, maa hari si courant alaa e suudu ndun. E sabu noon haray yimɓe goo no wiide haray e humpitanooma wonde hari e saa'i goo kadi woɓɓe faalano e sunnude nokkuure nden. Min faala tun anndude ɗin ɗon konnguɗi si tawii ko noon ɗi woniri maa si tawii naa noon ɗi woniri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Haray si ko courant, ka wonaa courant, ko ɗum min ka fuɗɗoode yewtere, hay huunde tawa woodaali ko anndi ko honɗum woni sabaabe. Ko waɗi noon, suudu ndun huɓɓii denndaangal yaltuɓe ɓen, ɓe maƴu ko yiite nge woni ko maƴini ɓe, ɓe yalti, ƴer yaltuɓe ɓen. Wonde ko courant wonnoo e suudu ndun, maa ko courant maa tabitaali. Tabitaali. No hollirɗon ɗoo nii, en heɓii noon humpitannde sellunde wonde e hitaande feƴƴunde nden, ko yehi e laaɓiiji ɗiɗi. Yiite no fereede e hoore tool, hurgooji juulirde nden, e juulirde nden, juulirde nden noon e suudu ka fayɓe ɓe wonnoo ɗum ko nokku ngootu woni. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Selli wonande ma ɗum ɗon waɗi ko yehi e laaɓi ɗiɗi rowani. Ɓay waɗi imaamuujo meɗen wonɗo ɗon on, o ƴetti yewtere nden, o hollitoyi hooreejo communauté on ɗon. Hooreejo communauté on ƴetti yewtere nden, naɓi ka police. Police hay iwno ka dépôt ji maɓɓe, ɓe ari, ɓe ndaari nde yewtere, maanaa nde wullitannde hino winndi, no mari ka police iwde rowani. Ɗum ɗon en heɓi nden ɗum humpitannde, ɓaawo ɗum ɗo yande, humpitannde wonndunde e yaqiini, na'am, wonde ɗum ɗon waɗi. Amma noon e ngal ɗo, hara ko ɗum ɗon, ko sifa ɗum, maa ko hina, haray en heɓaali yaqiinu muɗum, ko woni tun ko hino ŋalɗini en, yo taw suudu sumiray ni, ka 30 wano no gasa e ɗiɗo haa tato woni, tawa ko nayo waawata yaltude, hedditiiɓe ɓen fof waaway heddaade toon. Hay ɗum ɗon ko huunde ŋalɗinde. Kono noon laamu ngun kadi hino jokki fii muɗum, tefugol ko honno woniri, hiɓe jokki fii muɗum. E lanɗo on ɓay woni o yehii ɗon, o yahuno haa o hewti ka suudu ka ɗum ɗon waɗi ɗon, o hiwri jamaa on, o muññintini jamaa on, o anndini wonande ma himo yamiri poliisi on yo tefu annda ko honɗum woni sabaabe ɗum ɗo. Haray ko honto fewndii fii ɗum ɗon, tefugol ngol hino jokka, kono ɓe humpitaali en tawo wonande ma ko ɗo woni ko fewndii. Naam, hiɗen tanƴini noon ka ɓe humpita en ko honto woni ko fewndii. Aywa, on jaaraama Cheikh Moustapha, e on jaaraama karamokooɓe buy no heɗitaade on, yimɓe guluuje guluuje no heɗitaade on, haray e sonnaaɓe muɗum e duhiiɓe muɗum ɓe fof ɓe weltanike on, ɓe jarni on. Haray Cheikh Moustapha, e ko timmoode meɗen jonnde meɗen nden ɗo ɗen, inchallahu, meɗen lanndo on kon ɗum wasiyoto ɗon mawɓe paykoy, markoy paykoy ko duɗe, sabu noon seytaan fewndo aray ko wonkiiji maɓɓe, wiya itten paykoy meɗen koy ko duɗe, e sabu sifa ɗiɗo alhaaliiji si ɗi waɗi, haray gaño meɗen on hino ɓatti en haa feƴƴiti, fii sowinsingol en. Ko honɗum marɗon ko wasiyoɗon jamaa on e fii nden ɗon toɓɓere, e si tawii sifa ɗum ɗon arii e wonki julɗo? Haray ɗen yiltita ɗum ɗon, ɗen yiltita salaaji meɗen. E yanande wannoonde fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗen geli haa jooni hare Uhudi nden ɓay woni yaltaama. Ɓee ɗoo sahaabaaɓe 70 sahindinaama. Woɓɓe goo e no maakirɗon ɗoo nii, ɓe oo ɗoo gaño meɗen, yo Allaahu hisin en e bone ngaylu makko ngun. O jokkuno woɓɓe goo haa ɓe yaltini e ɗenɗe muuɗum, wonde ɓee ɗoo, law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Ɓee ɗoo, si tawino ɓe yaltaano ɓe yehi, hara ɓe na law ata'una, hara ɓe ɗoftino men, ɓe jaɓani men, ɓe yaltaali ɓe yehi, ɓe waretanooke, ɓe maayataano. Allahu tabaraka wa ta'ala ko honɗum woni ko o addi jaabaabuye? Ɓay ɗum ɗoo no tawaa e hikma oo ɗoo Qur'aanul Kariim, mo Allahu tabaraka wa ta'ala tippini e Nelaaɗo makko on sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum waɗi si tawi Allahu tabaraka wa ta'ala jippinaali mo nde wootere. Ko ɗum waɗi si tawi ko e nder duuɓi 23 oo ɗoo jippi. Fii yo waawu ñawndude sifa ɗii ɗoo miijooji. Fii yo waawu ñawndude sifa ɗii ɗoo iskaaruuji. Kala ko tawata yanii faamaama jiɓude julɗon, si fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Allahu jippina aaya anndina mo ko nii. Ko ɗum wonde heeferɓe wi'unoo, "Lawla nuzzila alayhi al-Qur'an jumlatan wahida." Allahu wi'no, "Kadhalika linuthabbita bihi fu'adak. Linuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila." Ko waɗi si tawi ndee ɗoo Qur'aanaare ko seeɗa seeɗa men woni nde addirde. Nde yaadi e ngurndan Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam haa ɗan lanni. Gaynugol, gasugol jippagol mayre e lannugol ngurndan ɗan woni gootum. Allahu wi'i, ko nii ko waɗi si miɗen jippinirde nde nii, linuthabbita bihi fu'adak. Ko fii yo men tabintinir ndee ɗoo deftere, ndee ɗoo Qur'aanaare ɓernde maaɗa nden. On non kala ka ɓernde nden faalaa memminaade, aaya aray ɗabba ɓernde nden tabintina nde. Haray enen ɗoo kadi ko honno wasondirten? Ko yiltitagol ka Alqur'aan, yiltitagol ka deftere Allahu tabaraka wa ta'ala. Si ɗum ɗoo waɗii, goɗɗo inni, ɓayti ɗum ɗoo waɗii, seytaane inni mo, wota naɓu ɓiɗɗo maa on ka markaz tahfiz, wota naɓu mo ka lekkol, wota naɓu mo ka hunjetee ɗon. Haray go'o, ndaaren tawo, taw si fayɓe goo alaa yahude suugol bal maaya ton. Taw woɓɓe goo alaa si alaa yahude fubbagol maaya ton. Bal ko ɓuri bonde kon, taw si woɓɓe goo alaa yahude naata e club fii yargol beere, maa naata e mbaar fii amugol, mayde nden nannga ɗum ton. Taw si woɓɓe goo alaa, mayde nden alaa nanngude woɓɓe, hiɓe yimude maa hiɓe amude maa hiɓe waɗde ɗum ɗum piiji. Haray ko honɗum wi'eten ko en artir salaaji meɗen e ngol ɗoo jaabowol ngol Allaahu jaabi? Ka ɓee ɗoo wi'unoɗaa, "Law kanu indana ma matu wa ma qutilu." Si tawino ɓe laatanooki ka amen ga, si tawino ɓe laatino ka amen ga, hara law ata'una, ɓe ɗoftino men, ɓe yaltaali, ɓe waretanooke, ɓe maayataano. Allaahu wi'uno ɓe honɗum? "Qul fadra'u an anfusikumul mawt." Awa onon, duñee, sakkee mayde nden hara nde hewtaali on. Haa Allaahu tabaaraka wa taala wi'i honɗum? E hay si tawiino ɓe laatino ka cuuɗi maɓɓe, ɓe wonno ka cuuɗi maɓɓe, ɓe yaltaali, la baraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madajihim. Hay si tawino hiɓe waali ka cuuɗi maɓɓe, yaltayno ɓen ɓe Allaahu windi e mum mayde, ka o inni ɓe maayay ɗon, ɓe yaltayno ɓe hewtoya e nden nokkuure ɓe waalo ɓe maaya. Idan haray wonaa yo ɗum ɗoo, ɗum wiyetee, naa yo goɗɗo jaɓu sowinsi e seytaane on, wonande ma a ɓayti ɓee ɗoo maayi, ko markasuuji ɗi ɗo woodi. Wano Liberiya ɗoo fewndo ɗoo, ko ɓanni markasuuji 10 no woodi. No woodi markasuuji kadi wonɗi sumude. No woodi cuuɗi kadi wonɗi sumude, hana wonaa markas. Fayɓe maaya e muɗum, mawɓe maaya e muɗum, rewɓe maaya e muɗum, worɓe maaya e muɗum. Haray ko koddiri e Allahu tabaraka wa ta'ala mo en waawataa dogude, ko woodani en, ko mi wiiri naane, ngurndan men ɗan ko oo ɗoo Qur'aan. Si oo ɗoo Qur'aana yaltii e ngurndan men ɗan, haray en anndu e ngurndan men ɗan wonaa ɗan haqiiqa hannde kadi. Wano Allahu wiiri, "Awa man kana maytan fa ahyayna." E on tawnooɗo ko mayɗo, men wurniti mo. Idan mo ɓernde mum maayi, tawnooɗo ko mayɗo ɓernde, sabu waasegol iimaanu e nder mayre, sabu waasegol Qur'aan on e nder mayre, haray ko raɓɓiɗi kon ko rerɗinten jamaa on, ko wonande mo wata goɗɗo jaɓu on ɗon wasiye seytaane, non ko sowonsiye seytaane. Si sowonsiye seytaane ari e ɓernde aaden, yo waɗu ko Allahu wi'i kon, "A'udhu billahi minash shaytani rajim." O moolora Allahu tabaraka wa taala e bone oo ɗoo seytaane. O annda o waawataa dogude koddiri e Allahu on tabaraka wa taala. O annda wonaa naɓugol ɓiɗɗo makko on ka markaz. Wano musiɗɗo meɗen men yehi hiwnoygol mo hankin, tawi miñiraaɓe makko ɗiɗo no tawaa e heddiiɓe ɓen e ngol ɗoo sumugol. O holli men honɗum? Ɓaa o noddi yumma fayɓe ɓen, o yeetike ɓe wonde tawi no aanini mo. Ko honno o hollirta yumma ɓee ɗoo fayɓe wonande ma ɓe ɗiɗo kala ɓe heddike, ɓe maayi saa'i gooto nokku ngootu? Kono ɓay o hollii ɓe, ɓe lanndii ko honto ɓe maayi. O inni ka ɓe woni hunjaade Qur'aana ɗon ɓe maayi. Yummiraaɓe ɓen lannditii, ka ɓe woni hunjaade Qur'aana ɗon ɓe maayi, ka Qur'aana janngetee ɓe feƴƴini? O inni, hii, yummiraaɓe ɓen maakani no honɗum? A wota wullu de. A wota wullu de. Annduɗen ɗon ɓe woni yimɓe malaaɓe. Wota wullu de. Ɗum ɗoo woni jaaboo neɗɗo gomɗinɗo Allah tabaaraka wa ta'ala. "Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam gaynino maakande Abdullah ibn Abbas, "Ma asabaka lam yakun li yukhti'ak, wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Rufi'atil qalam, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf." Haray hiɗen wasondira ɗum ɗoo, ɓeyden yewtude ɓerɗe men ɗen e Allahu tabaaraka wa ta'ala. Ɓeyden hittinde suubinoɗen fii ndee ɗoo deftere Allah. Si goɗɗo no haɓude en fii ndee ɗoo deftere Allah, yo enen hollen mo, bal hollen Allah tabaaraka wa ta'ala wonde en wonataa e ɓaawo ndee ɗoo deftere makko teddunde. Na'am. Naam, Cheikh Moustapha Ba, haray geeƴe ɗe yoni, haray on jarnaama, on weltanaama. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah weltano on ɓuri ko yimɓe ɓen ɗoo weltani on kon. No miɗo tanƴini haa ɓatto pellet, jamaa on fof hino welti, hino wewli ko wonkiiji. Haray ko ɓeydeten jeejugol julɓe ɓen, haray ko yen daro wakkiloɗen, darnitoɗen ndee ɗoo nokkuure. Hollen ayɓe diina kan, si ko kamɓe waɗi ɗum ɗoo, wonde gooto waawataa mehude kaa ɗoo diina Allah. E jogondiren, tambitoɗen nokkuure nden, waɗen nokkuure nden nde tabita fii ko Allah rewee. Ɗum woni markaz tahfiz, paykoy ɗuuɗukoy heɓoo e mayre hunjiiɓe Alqur'aan. Haray hiɗen felliti, inchallahu, Allah o yoɓay en njoddi muuɗum ndin, e wano Nelaaɗo on maakiri non, sallallahu alayhi wa sallam, mo wallitike ɓiɗɗo muuɗum, o hunjike deftere Allah maa musiɗɗo muuɗum, Allah waɗanay mo ajir moolnaaɗo yawmal qiyaama. Ɗum woni taarangol mo meetelwol, tawa hingol jalbi ɓuri naange ngen e lewru ndun e koode ɗen. Yo Allah waɗan en en fof taaranoyteeɓe ɗum, yo Allah waɗan en yimɓe Alqur'aan. Haray on weltanaama fota fota, Ustaaz. Men salminii musidal ngal Liberiya ton, e aduna on kadi fow fewndo ɗoo no heɗitaade on, haray fow kadi yamirii o yallagol. Haray meɗen toro on ɓeydugol wakkilagol e da'awa mo joktiɗon on. Haray ɗon weltanaa, hiɗon jarnaa. E innde équipe Laawol Kisal on kadi, haray meɗen weltanii on fota fota e batte ɗiiɗo darsuuji ɗi on ɗoo waɗde. Haray ɗen anndintina musiɓɓe julɓe tedduɓe, Ustaaz Moustapha Balde ɗoo, hiɓe waɗande en darsu hittuɗo mo tawata julɓe ɓen fof hino hatonjini e muuɗum. Haray ɗen toro jamaa on e jokkitagol en ko ɗerol meɗen e Laawol Kisal ko Facebook, inchallahu, ñande wo ñande haray ɓe woni ton. Haray fewndo ni, Ustaaz, ko on ɗon e yewtude ɗoo ɗe musiɓɓe meɗen wontirɓe Amérique e nokkeeli buy addi message ji ɗoo, haray ɓe maaki ɓe salmina on. Hiɓe weltani on, ɓe yamiri o yarlagol haa wontirɓe hella Australie, haray ɓe fof ɓe addi ɗoo message ji. Ɓe maaki ɓe salmina on, ɓe yamiri on fof yarlagol, ɓe yamiri on kadi ɓeydugol wakkilagol e fee daawa on, inchallah. Naam, haray en accitay ɗoo Ustaaz en, haray en bimbi, inchallah, haray meɗen salmina ɓe Liberiya ɓen, e ko saɗi ko tooli kadi hoɓɓe ɓen, yo Allah waɗu gayniɗon e maɓɓe e hoore jam moƴƴere. Haray hiɗen toro Allah kadi on ɗon lanɗo ndin ɗon leydi, yo Allah waɗu mo julɗo, e kanko e yimɓe makko ɓen fof, sabu non o hollii ɗoo ɗen e giggol e hittugol bani Aadama. En anndi kaa ɗoo diina meɗen no hitti. En torike julɓe ɓen fof ɓeydugol tabutugol e makka, inchallah. En torike Allah, yo Allah lanɗo newnan mo feere, o silma, o wonta julɗo e rewo Allah, e inchallah. Haray min salmini on fota fota, min weltanike on kadi. Haray meɗen heɗitaade on kadi, meɗen jokkitaade on, inchallah. Jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray mi salmini jamaa on fof. Torike mo kala ɓeydugol wakkilagol. Jooni, aleykum salam wa rahmatullah. Cheikh Abdourahmane no waawi arde kayin to programme on? Naam, inchallah, haray Cheikh Abdourahmane, men yaafoto ɓe ɗoo, haray Ustaaz Alhussein Ba no seenaade nder ga. Haray ɓe wonde ɗoo e jamaa on seeɗa, haray ɗe waawi yaafaade ba Cheikh Abdourahmane kadi fewndo ɗe balɗe ɗoo ɗen ɓe wakkili fota fota e batte e humputugol jamaa on. Haray hiɗen weltanoo ɓe, eɗen jarna ɓe, eɗen toro Allah yo Allah weltano ɓe kamɓe kadi, yo Allah humputu ɓe ɗee ɗoo moƴƴere sabu naatugol aljanna. E haray jamaaji ɗin fof Liberiya ton hino weltanaa fota fota, e haray ko ɓeydugol wakkilagol, inchallah. Haray karamokooɓe meɗen ɓen kadi Gine ɓe waɗno jonnde moolanaande hannde, inchallah, ɗum noon kadi ɓe humpitoya on ko on no ɓe fewndori, inchallah. Aleykum salam wa rahmatullah. E naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray inchallahu en ɗen habbitaade ɗoo ɗen Ustaaz Alhussein Ba Dakar, haray ko saɗi mooɗon ko tooli, Hiɗen anndintina ɗo en e feƴƴude ko toɓɓere ɗimmere ɗo, inchallah. Haray eɗen anndintina e ko wonno hannde kadi ko micro ɗo ɗen attiiɓe ɓen, haray ko Cheikh Moustapha Balde, haray wontiran ɓen senngo Libéria, en nanii ko ɓe humpiti en kon ɗo ɗen fii ɗee ɗo faatulle waɗɗe hella Libéria ton ɗen. E haray jamaa on fof toraama yarlagol, en torike Allah subhanahu wa taala, yo Allahu Lanɗo on fewnu en, o yaafoo ɓe, o naada ɓe aljanna. Yo Allahu Lanɗo on arsuku en, en fof ɓiɓɓe worɓe e rewɓe hunjotooɓe deftere Allah nden, gollitira sunnaaji Nelaaɗo ɗin, enen e maɓɓe fof, yo Allah waɗu en yimɓe Alqur'aan, wano Nelaaɗo du'orayno non Allah, e اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك برحمتك يا أرحم الراحمين. Haray annditen Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam e hadiis selluɗo wonde neɗɗo si omo e laawol hunjagol Alqur'aan, e si tawi o feƴƴini e nder muuɗum hara o timminaali Alqur'aanaare nden, Allah imminay malaykaajo ko arshi makko dow mo no ara janna mo ndee ɗoo Qur'aanaare fii yo timminde. Enen ɗoo fow haray eɗen hatonjini e ɗum ɗoo, yo Allah waɗu en yimɓe Alqur'aan. Ko ɓen ɗoo woni yimɓe ɓe tawata ɓen Allah ɗowdinay ɓe ñande woni ɗowdi alaa, si wonaa on mo o muuyi ɗowdingol. Yo Allah waɗu en yimɓe ɗowdinoyteeɓe yawmal qiyaama. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ɗen anndintina e kala faalaaɗo humpitagol e fii programmeji meɗen ɗin ko Laawol Kisal no waawi noddude ɗii ɗoo numéroji, 0032 492 80 19 65, ma 0032 497 11 91. Haray si naa ɗum, on tigi no waawi jokkitaade en ko page meɗen YouTube, haray bayanaaji ɗin fof hino ton, inchallah. Haray hiɗen habbitaade ɗo Oustaz Alhussein Ba Dakar, hiɗen anndintina ko woni ko technique ɗo hannde kadi fii yuɓɓindirangol en piiji ɗin fii yo jamaa o fof waawa henndaade ko woni feƴƴude ko nga. Haray ko, inchallahu, ko yumma meɗen Hajja Fatmata Ñippi, wondude e Cheikh Mouhammad Aliou Bari, e Cheikh Alpha Oumar Diallo, e musiɗɗo mooɗon Abdoulaye Diallo. Haray e nder minitaaji 3, inchallahu, haray ustaasiiɓe meɗen ɓen ɓe hewtii ɗo, inchallahu. Haray ko ɗum woni ko humpitiɗen ɗo ɗen e senngo ga ɗen. Haray jamaa on kadi no tora e seenagol ko duɗal meɗen ko Laawol Kisal Sonnaaɓe Hisuɓe, ko Laawol Kisal Duhiiɓe Hisuɓe. Haray darsuuji no ton ɗen ñande wo ñande, haray ɗen toro julɓe ɓen kadi fof, yen fof yen daro, wakkiloɗen, tammbitoɗen fii no waawen e avancirde kaa ɗoo diina. Haray ko enen ɗoo mari ko gollanta kaa ɗoo diina. Annditen e Abubakar en, Umar en, Usmaan en, Allah fodaari ɓe naatugol aljanna hani ɓe wuuri, si wonaa ɓaa ɓe ƴettii jawle maɓɓe ɗen fof ɓe dépensanii kaa ɗoo diina. Haray inchallah, eɗen habbitaade ceernooɓe ɓen ɗoo ɗen seeɗa. Miɗo wiya noon yo jam Allah e kisal makko won e mooɗon. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, Ustaaz, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray onon kadi on weltanaama, on du'anaama e batte golleeji mon tiiɗuɗi ɗi. Haray en weltanike jamaa on fof kadi accutugol golleeji maɓɓe ɗin fof ɓe naata ɓe jentito en ka radio Laawol Kisal. Haray en weltanike kadi karamokooɓe men naatanɓe en ɓe humpiti en e kumpitande laaɓunde, sabu nara yimɓe ɓen no wolde piiji ɗin fof. Haray en yamirii ɓe kadi yarlaade ɓe denndaangal e mawɓe paykoy koy fof e julɓe ɓen fof ko aduna. Haray en innde Laawol Kisal en yamirii ɓe yarlagol e ustaasi meɗen e Belgique, amiiru men on Belgique, Ustaas Sununu, mbe anndirɗen noon ko neɗɗo wakkilinooɓe fota fota ko wonaa seeɗa. Haray gollani diina Islaamu on kurkani ka haa Allah subhanahu wa taala on ƴettiti ɓe e hoore e diina kan. Haray ɗen yamira musidal ngal kadi fof e jamaa julɓe ɓen fof e yarlagol kadi e mawɓe men feƴƴinɓe Gine ɓen kadi, haray ɓen ɗon kadi fof muɗum kala de faatuleeji ɗin fof, e sabuna sobe faatuleeji yurmuɗi jokkondirɗi waɗi ɗo ɗee ɗoo balɗe, e haray ɗo men yamira musidal ngal fof yarlagol ɗo e Ustaas Alusine Dakar naatude, haray mi faala tun muññintinde yimɓe ɓen e jarnugol yimɓe ɓen accitugol golleeji maɓɓe ɗin e seeno siiva en ka page ñemen ka radio ɗo. E haray on fof ko saɗi mon ko tooli, haray no Ustaas Abdallah maakiri noon, haray kala ko feƴƴi ɗo hino ka YouTube amen, inchallah, ka Laawol Kisal, e ma ɗum ɗon waawi suivude kadi ni no waɗeede direct ka Facebook, e kadi ka Telegram ji Laawol Kisal suddiiɓe ɓen e du'iiɓe ɓen fof, wona no numéro ji ɗi ɓe jonni ɗin ɗo. Haray ko ɗum ɗon faalano Ustaas en, haray on weltanaama, on du'anaama fota, haray Allah subhanahu wa ta'ala on e hisin en fof, hisidana en e ɓeynguure men nden, hisindina en e julɓe Allah ɓen fof. Yo Allah subhanahu wa ta'ala hisin en haa naadan en fof aljanna. Haray ɗo mi wattita micro e sookeeje mooɗon e ndaara so tawi hara Ustaas en seenike ɗon. Haray on fof ɗon weltana. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajja en haray toon no on yaafoto, miɗen haanno wattude micro on e sookeeje mooɗon. Kono ala kulli haal, haray ɗo ɗen hiɗo weltana onon kadi hiɗon jarna. Min tori Allah, yo Allah weltano on ɓuri ko jama on weltani on kon. Inchallahu, jama on fof hino weltani, no weltani équipe on, hino weltani on onon kadi. Yo Allah weltano on ɓuri ɗum ɗon. Haray, naam, Oustaz meɗen, Oustaz Alhussein Ba, Dakar, ɓe naati, kadi ko saɗi maɓɓe ko tooli. Naam, assalamu aleykum, Oustaz. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.